weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkosan yoni to hayre gollere to hayre law to hayre mbara to seeno busoɓe to fonde elimana to abdallah jeeri to mbagna to feeralla to ñabina to gurel cooga to hijaja tampi daro to buubo awdi to mbotto to lewe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to belel gawdi ha to galle ceerno haadi bamo ceerno haadi mo ceerno ndiaye ba to babaɓe ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno abdourahmani dia to peka wiide ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritani landa insaf ɓe jalti doggol wonande ko ɓuuri hewde candidat ji e nder wilayaji e nder guure kala to leydi sénégal Macky Sall hoorejo leydi sénégal holliri tigui wonde ko fate haala 3e mandat ɗum ko débat politique tan kono constitution leydi ndi koko taaƴi ɗum ha laaɓi so nden yonti noon mawo haal so tawi ko candidat walla ala to leydi mali ma en kaali goppirgol otage langganoɗon e bifta taw ko jandiyanke faraysenajo buftade joni kene wona duuɓi ɗiɗi gonnoɗo e juuɗe seɓɓitiɓe o ɓiltima ha laaɓi ñalawma hande o mo wiye Olivier Dubois to leydi Nigéria résultat ji sumgoji ko fate suɓade gouverneur uji yalti ha laaɓi to leydi Centrafrique ko chinois ji jeenayo asannoɓe kanŋe kañumen tigui mbara e nder site miniére toɓe gollotno ɗo habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to dow laaci dentude Amérique to leydi Turquie to leydi Iran bisimilla mone ketki hotondirte joni joni piren pacciren. ɓandu jaaɗoru koppi musoji ɗaɗi cukkiɗi jogiiɗo AVC jogii karƴak mo ganduɗa ƴiiƴam muɗum dogata e ɗaɗi muɗuma jogiiɗo sukara e ɓandu muma jokkodire gorel teyya. gorel teyya ko lekki moƴƴi kayisaji mawɗi goni hen iwri en koto koredinoro way kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula juppa hen aɗa yara no wirani aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare timmude jahata koto site gorel teyya janggana hoore maɗa ko haala e ñabbuji ɗi gorel teyya safrata ɗi kala mbatta ko www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa kala kada yiya hena. gorel teyya ala rewam ala effet a yarat ko lekki ki wocceteki yareteki aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde tongoɗe gorel teyya woto woɗɗo joni joni. so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Amadou Ba 00336 52 19 76 71 so tawi ha joni ko leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 00336 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi Gabon gonɗa jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kane mbatta ko 077 39 57 97 so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 musidɓe tedduɓe toppitoɗen gorel teyya ko nafoore ɓalli meɗena. ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti
an jogiiɗo humre caɗele dewgal caɗele njeegu caɗele ɗannungal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno Djiby ma heɓen kollaɓi ceerno Djiby ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yoggay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele ngorago mo seyɗani memi kala hen ceerno Djiby no humpiti ceerno Djiby ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirnda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno Djiby ne jogui leɗɗe bittade cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗe e nder ɓalli kononne kadi ceerno Djiby ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kami liggeyaji bonɗi kala ceerno Djiby laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno Djiby tawete koto Mauritanie to Nouakchott to leggal netteka sa yiɗi jokkodide ceerno Djiby ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA jaɓata ko buuɗi temedde mbuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno Djiby ene yarliti waɗandema taw hay mbuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno Djiby ko numéro makko Wave walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84 so tawi noon ko ceerno Alassane Sy onne kadi ko gollodiɗemo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodir mbaɗa 48 10 00 13 bas ceerno Djiby taweteɗo to Njum to Legala wulade beeri waɗɗani juma murida woni toon ko ceerno Djiby Deme koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno Djiby e jeese meɗena ciggam nangue wulgue diaw are moɗon addemon ko jaam e kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola Haruna Dawouda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelama mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji solaire taw kadi ko marque leydi Turquie ɗin congélateur uji solaire ɗi gardata koye ponoje majji kame batiraji majji dongnataɗi ko ciggam nangue wulgue diaw panno solaire aji moƴƴi so tawi ɓe bannima ɗum installation e galle ma kala waktuji ɗiɗi ma heɓ kaaƴe glace ha timma wona koye nguleki faya koye korka an jiɗɗo congélateur uji moƴƴi congélan ma kala ko mbaɗɗa hen jokkodire ciggam nangue wulgue diaw ciggam nangue wulgue diaw ne jogui équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turquie taw ko heblo moƴƴo sukaɓe yadduɓe jamanu ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui ponoje e battiraji taw kadi ko panno solaire aji ɗi marque Turquie kame Allemagne kala sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation e galle ma so woyduma so forage ma no jiɗirɗa kala keɓa ndiyam timmuɗam hayso tawi woyduma ko temedere métaire ciggam nangue wulgue diaw aɓe jogui congélateur uji frigoji téléji lampaji kala hen ko miijiɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗani installation kala no jiɗirɗa keɓa an jeeyi posma kamɓe jeeyi doole mabɓe sa yiiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tangode leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 566 40 22 on numéro ne waɗi WhatsApp walla mbaɗa tongode leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe korkari koye nguleki faya ciggam nangue wulgue diaw ene jogui congélateur uji solaire badden hen dando taw ko nangue dognata ɗuma kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie,
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone altine nogas go lewru mboy nogas lewru mboy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah e nder no mbiɗen gardide kabaruji men koto leydi Mauritanie puddorɗen da wula Abdullah Jalil kañum woni hoorejo catala bitegal sini woni commission électorale nationale indépendant ko catala halfinaɓe ko fati sumgoji e nder leydi he o joddinoma batu noon e dendagal hooreɓe e représente uji landaji dawrugol ɓe jewtidi noon ko heewi ko fati kay e ɗino responsable uji ɓe jewtidi ko heewi noon ko fati kay e heblanade sumgoji tijjaɗi ko ɓoyata ñande 13 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati batu ngu noon ko alata hanki ngu ko alata ñande alata hanki ngu waɗi fodde nogas joyiya landa dawrugol noon tawi kadi koɓe heptinaɓe ɓurɓe taw ko heptinaɓe e ɓe to banggue laamu mbawi jo tawtorede nguɗon batu seni noon holliri tigui wonde guila ñande 13 lewru mars 2023 gonɗen ɗo kay ɓe kollirino wonde kay bindirgol ko fate liste uji électoral ngol bindirgol dartinoma ha laaɓi soɓe kolliri noon e oɗo saaha joni ko fuɗɗiti winditade ñande ɗum dartinade ene yaranno 1.700.000 woni million e temedde jeeɗiɗi ujunere neɗɗo ko winditi e liste électoral e ɗiɗo hitande hikka nde wonande noon Mauritannaɓe wurɓe caggal leydi ɓen noon ɓeydanama ko fate bindida golngol ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono chef de file de l'opposition démocratique biteɗo Brahima Wula Bekkaye o suɓama dow landa makko noon ɓe cuɓimomo alita hanki o e dow landa witeka tawassula yo wonanɓe kay mbiri mabɓe wonde mairie to wonde ardade mairie elmina e sumgoji tijjaɗi ñande 13 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati siftinde on noon Wula Bekkaye jeeno adan koye landa witeka APP woni alliance populaire progressiste ko en 2018 o yaltino landa kam o tawtoyi tawassula o tawtoyi landa tawassula woni rassemblement national pour le développement et la réforme ko kanko ko kan landa noon suɓimo e oɗo saaha joni gembimo beele mo wawa ardana ɗumen mairie ndi elmina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e on sifa ha joni insaf woni landa laamu kam woni parti au pouvoir landa ka noon suɓima candidat ji mum e suɓima candidat ji ɗamni gembude kay guila ɓeena wonoɓe président ji conseil régional uji ha e mairie ji ha e député ji e nder yoga e région ngaji e nder nakcot kala tawi noon koto nakcot to région tawi ko conseil régional mo nakcot ɓe cuuɓi ha joni ko Fatimata Mintou Abdel Malik gonnoɗo e oɗon poste so tawi ko mairie Sebkha noon landa ka suuɓi ko Ba Ismaïla so tawi noon ko député ko biteɗo Rabi Haydara ko ɓeɗo woni fuɗɗiɓe suɓede e nder nakcot tawi noon koto département mo Liksey Ba Gorgol député suuɓa ko biteɗo Kane Mohamed Abdallahi e nder commune mo Liksey Ba mairie ndi ɓe cuuɓi ko biteɗo Abou Bakri Cimbo so tawi ko commune de Ganki to noon suɓa toon yo won mairie arde mairie ndi kay ko biteɗo Diye Wul Sidi Elimana so tawi noon ko commune de Talhaya suɓa toon ko Diayero Samba e commune de Biccunkala suɓa toon ko biteɗo Mohamed Wul Mohamed Habib Baka so tawi ko to wilaya de Trarza moɓe cuuɓi oɗo saaha joni to banggue président régional région de Trarza ɓe cuuɓi ko biteɗo Mohamed Cheikh so tawi ko Mokata mo Rosso maire ɓe cuuɓi ko biteɗo Ali Fala député noon ɓe cuuɓi ko biteɗo Bamba Dramé Mariam ko ɓeɗo ɓe gembi kay beele ene mbawa wonde biriji mabɓe e sumgoji tijjaɗi ñande 13 lewru mai woni caggal korka e nder jokri leydi Mauritanie kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ko altine hande nogas lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɓamti ñawore Mohamed Aboul Abdel Aziz men ɗo wonde hoorejo leydi ndi taw ko tribunal spécial de la lutte contre la corruption o ñawata guila noon yontere mayni nde hono greffier tribunal o hollirino tigui wonde ko ñande nogas woni ko altine hande o ñawore nde woni ko wiyata plaidoirie ko hande ɗum foti ɓamtude kene wona joni noon kene wona lewru joni noon tribunal o koko yowno waɗno suspendi nde ɗon ñawore oɗo saaha joni noon ko ñattawa kadi koye ɗaɓɓade hujjikintoɓe makko kanko Mohamed Wula Abdel Aziz ha joni kabaru
kabaruji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paden coalition présidentielle mbaɗi altine hanki o sappo mbaɗɗi aleda hanki o sappo jeenaya lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɓe mbaɗi méga meeting woni meeting molanteɗo Allah e gardugol Amadou Ba hoore jagorɗe leydi ndi hoore jagorɗe leydi Sénégal ɓe mbaɗi on ko meeting mawɗo noon koto legal to commune Diafante ene tawe e nder Kaolack yimɓe hewɓe noon notitime hen hay sinno kay Allah e kewal yimɓe hay sinno ñorgo weddama ñorgo ngo memata e leydi Allah e kewal yimɓe ha joni koye on fannu keddoɗen to lugane toon ko Oumar Boun Khattab Silla kañum woni hoorejo mouvement biyeteɗo mouvement des valeurs kañumne yuɓɓini toon moɓodiral molantegal Allah ñande aseta ɓennuɗo to Louga noon legal mabɓe ngal ɓe mbiyata cité Watela heewi yimɓe daga ha wonti kay ha legal ngal watti wukkidde yimɓe Allah e kewal yimɓe hewɓe noon e nder yoga e guure tawateɗe e nder département he kala e sellilaji commune mo Louga kala kamɓe kala ɓe mbawi notitade hen kamɓe kala noon ɓe gari koɓe mbaɗi ñarule mabɓe eɓe ñanti taw ko couleur mouvement o woni ɓe ɓorni comci orange tawa kadi ene waɗi ko ranmi ko ɗum woni orange blanc ko ɗum woni couleur mouvement o hono Oumar Boun Khattab Silla mawɗo mouvement des valeurs ko gonnoɗo kanko wonno directeur général hono Dakar Dem Dikka o holliri kadi ko caggal ha joni ko caggal Allah caggal Macky Sall hoorejo gendini ko caggal mum ɓe goni o holliri noon kala ko Macky Sall sokkima ɓe ƴaaro walla ngal soppi kala maɓe ndondo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen biyetenoɗo Palla Samba kañum wonno maire Fana point e amitié ko kañuma hooti e jomum e nder galle mum caggal kayde pikkuno crise hono no holliri kay jayde Dakaru acti weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yanti e Dakaru acti min nelda pecca sunare men e dendagal famille makko e kureji makko kala nde Allah yurmotomo yafom harnamal jannam kanko e dendagal hayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen auto gendarmeɓe pol jollunoɗo gendarmerie jollunoɗo gendarmeɓe hewɓe waɗi accident e dow lawol jawgol biteɗo autoroute noon tolno école Mariama Niass ko kikiɗe hanki noon auto yani ha o ajjina ko ha ajji hollirama noon hay sinno hay goto wasani hen fittade mum yimɓe jeena kama mbarmi hen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni BITIS woni BITIS ko bureau d'investigation financière de lutte contre le trafic illicite tawi kadi ko division d'enquête tawi ko direction d'enquête douanière ɓe teeɓi mo Thiès ɓe teeɓima to Thiès noon tagataɓe tato ɓe nanguira noon ɓe nanguirama fo biyeji kewi woni biyeji noir woni halis mo suwa law ƴetta o tawa jaaru mum ene qime ha kene wona 2 milliards taw ko franc CFA ɓe nanga noon ɓe nanga ɓe ko ñande assiette sappo jeetati lewru marsa gonɗen ndu ko nden tigui ɓe mbiya teɓan e nder galle goto e ɓena fossir uji woni tigui jommaji waɗaɓe ɗin kalisaji to legal bitegal cité ouvrière ngal Thiès ɓe tawrama noon biyeji noir kewɗi no fewi kene wona tembi taw kadi coupiraji ɗi ko coupiraji 200 e coupiraji 100 e coupiraji 50 taw ko euro foof noon taw ko biyeji ɓaleji ene woni koliji tati koliji ɗi noon eɓe piili hen mbusuji ɓaleji hano hannirtini ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeyan ha to Touba aleda hanki sappo jeenaya lewru mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati commerçant ji taw ko commerçant ji wertannoɓe e beddaji e wakkotoɓe marchandise uji mumen woni jula balabel en kala jeehi tawatinoɓe jeere okkasam subaka law noon ɓe mbawino yettade nder jeere nden wonno mujiba mabɓe noon ko hadde kay commerçant ji jooma boutique aji ɗi hinde kantine hadde ɓe uddidde ɗum noon ko hollidde mette mabɓe koɓe itta ha laawi e wertude e ndeɗon e boli ndeɗon jeere ko adi ɗum noon kamɓe kala noon hollirama ɓe jeehino to galle khalifa général de mouride ɗum ko ñande aseta ɓennuɗo o ɓe jeehino toon gam yidde nade ballala ɓe yidde yewtidde muɗum kono ɓe keɓano yewtidde e khalifa o ɓe kollirino noon addunoɓe toon ko toɓɓe ɗiɗi toɓɓere arwanide nde ko beele kay khalifa général de mouride o ene haala kay hakkude mabɓe e ɓen wiyeteɓe bay faale en halfinaɓe ko fate hadde ɓe wertude e beddaji e boli so jeere okkasam
toɓɓere ɗiɗi ɓerde noon ko beele kaya khalifa o ne rokkaɓe boowal tawa kadi ko ngal boowal eɓe mbawa wadde hen jeyguji mabɓe nden ɗon noon hollirama ñalawma aset o ɓe keɓano yiide khalifa o aleda hanki kamɓene ɓe jippe jeere gam yidde hadde ɗiɗon commerce aji nde police ji nani on kabaru ko ɗon tigui notiti hen ɓen teɓima noon fodde sappo e nder mabɓe e oɗo saaha joni tawi e juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar c'est joni kabaruji men ɗemgal pulaar nder leydi sénégal ha joni express ko jayde faraysenaɓe wiyata noon jayde yankoɓe jayde nde noon ɓe joddima e Macky Sall hawrejo gendi sénégal ɓe badde mum namdolama jabolma jayde nde noon wi ɓe namdinoma namde kewɗe no fewi jayde nde noon wimo wonde kaya wiyama nde o wiyama kay wonde o joddima e Emmanuel Macron o joddinoma Emmanuel Macron kanko Macky Sall hawrejo leydi o joddinoma Emmanuel Macron hawrejo leydi France on noon Emmanuel Macron ñaguinomomo nde o wasata posde ko wiyete troisiéme candidat beele ɗum ko gonga walla ala walla wona gonga kanko Macky Sall o jabtiɓe tigui wonde o joddima Emmanuel Macron ɓe jewtidi ko heewi mone mabɓe kala rokki conseil keddiɗo o kono yewtere ko yewtide e Emmanuel Macron wona ɗo e yesso jaydiyankoɓe o faccirta ɗuma ɓe namdimama noon ko fate troisiéme mandat o holliri tigui ko fate troisiéme mandat ɗum noon ko débat politique ko yimɓe ne kala mum foof ne haala no jiɗiri kono noon nde ɗon toɓɓere kayim koko gasi ha laaɓi saabu kayim constitution leydi ndi koko ñaawi ɗum ha laaɓi o holliri nde o ari e laamu nde orno laamu ko mandade 7 ans caggal nde o ƴetti laamu ngu noon o hollirino tigui gam yidde haylude oɗon mandat o watta ɗum 5 ans beele ne fuɗɗo e makko jomum laamo duuɓi joyi kala de mandat taw ko jeeyi 5 ans constitution leydi ndi noon hollirimo tigui o wawata wadde ɗum kuntunogal yamiranimo ɗum ko ɗum saabi o waɗi 7 ans makko ha gasi 5 ans makko gadano o noon 5 ans mo woni joni o noon ko o woni 5 ans makko gadano constitution leydi ndi no hokkimo kay ndimago wadde ko wiyete ƴewdemo kadi kenkena goɗɗo kenkena ɗiɗaɓo o holliri noon e oɗo saaha joni noon yimɓe hewɓe guila yimɓe makko ha e woɗɗuɓe kala ko ɗum woni ko jardata kafe e nder Dakar e nder yugo e nokkuji kala kono o holliri noon e oɗo saaha joni omo jogui calendrier chargé omo jogui golle kewɗe ɗe foti gollude oɗo saaha joni noon nden toɓɓere o namdama laaɓi kewɗi ngal ɗon namdal kono jabol mum so ndena yontima o jabto ha yimɓe kala ganda so tawi ko candidat walla ala o wona candidat ɗum woni jabola ko jabtiɓe so tawi noon koko fati kay e gonka leydi Sénégal e oɗo saaha joni guila nangui ha e seppoji kala dilɗo wattede leydi he e ko fati Ousmane Sonko ɓe namdimoma ɓe kolliri tigui wonde hewɓe ne mbiya e oɗo saaha joni yidde makko tan ko yidde falade Ousmane Sonko kayim ha wasa jeeyede e biriji o holliri noon wonde hay leydi gotirta ko leydi démocratique jaɓata tigui wonde neɗɗo convoqué to banggue justice salo jabade justice tawa kadi tawa jomuma baji koye noddude yimɓe yo jippo e booli bonnude duppude leydi walla waɗe gueɗe kamtorede no fewi ɗum ɗon hay leydi gotiri jaɓata ɗum o holliri kadi sinno Sénégal wonnano état tawa ko état authentique démocratiquement o holliri tigui tawanno haala Ousmane Sonko ɗum ɗon gasi ko ɓooyi wona konguɗam noon ko konguɗi kanko Macky Sall saabu o wi croyez-moi o wi tigui si le Sénégal n'était pas une authentique démocratie, croyez-moi son sort aurait été réglé depuis longtemps ko konguɗi Macky Sall hoorejo gendini wona min wi noon o wi kay kanko o wi oɗo saaha joni kala neɗɗo noon cikkowo kay wonde ene wawi haɓade laamu walla cikkowo tigui ko wawi ménage de laamu walla hulɓinde laamu yo jomum andu woni koye funtude hoore mum neɗɗo kala yo assimile responsabilité ji muɗum ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jiyana to Ziguinchor to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men seydi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama eɗen nagal hettoɓe weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi grève o de ina jokki ina wayno hande altine ɓe mbi ko grève o woppetake holɗum élewaji jangata so wona Ousmane Sonko heɓa passeport nde jaam dañe ina wayno jamma hecci hanki e jamma hanki kadi ɓe dilli ɗo e sengde wuro ngo ɓe mbadde policeji ɗi garmi ngara hande noon ɓe mbi ko golle ngal ha koɓe jippotoɓe laabi he e dow hankanti koɓe yahoɓe tan ñande foof koɓe dillunoɓe leydi ndi
so wona Ousmane Sonko heɓa passeport mum yaha caggal leydi ɓe goppata hande ɓe goppata janggo eɗen gandi kanko Ousmane Sonko won konngol o haalno ñande tribunal nde o yeehi nde ina waynude juge o wimoni o wi kanko ko jumɗo ko wi ma Mbaye e on ɗon ma Mbaye meeɗani liggade on toon banggue kañum liggotono ko holɗum to wonno to wino waɗi détournement 19 milliard holton Prodac ɗum noon o wi ko jumɗo ina wayno kamɓe ɓeɗo Casamance naɓe Pastef naɓe ɓe kolliti mette mabɓe kanko Ousmane Sonko hoto hay sinno o juumi o fotani wiide o juumu e dow ina wiye omo yiɗi yafnade holɗum ma Mbaye ɓe mbi ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo ɗo dari ɗo yo daro ɗon eɓene keedi caggal makko hoto hul ina wayno laamu ngu ala fof ko wawanimo kadi hay goto wawa haddemo yaade campagne 2024 ko jahowo mo yiɗi ɗum mo yiɗi metti mo yiɗi ɗum mo ina wela mo ina welaka fof kanko ko jahowo eɓene keedi caggal makko eɓe ndedi ɗum noon Weltar TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗo radio jokki mum jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah hokki walde jaam allahumma amina seydi Keɓe en mbiɓe hey jala mabɓe kabaruji men ɗemgal pulaar senno mima to leydi Mali senno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaden to leydi Mali sebbitiɓe aynima obiji kewɗi e nder camp militaire mo militaire ɗi hinde fama woni force armée malienne to nokku biteɗo Sompi noon ene tawe e nder siècle mo ñam funke ko alata hanki subaka alega hanki subaka noon jangu ngu waɗi sanga 8h30 waɗi noon mayɓe hewɓe barmuɓe hewɓe no fewi hay sinno kay en keɓani bilan base fama janaɗo o noon en tawi tigui to hirnage ñam funke e dow lawol taw ko faade no wuuro itengo leere ha joni ko nder leydi Mali keddoɗen colonel Azimi Koita hoorejo leydi Mali o sifino gila ɗeɗon gila balɗe ɓennuɗe sifande ko fati kay kanko hoorejo leydi ndi kanko woni chef suprême des armées o sifino noon kayide ko fati e wayloji kewɗi e gardigu koni yankagal leydi ndi e oɗo saaha joni noon waɗa chef d' état major des armées de terre woni armée de terre ko général de brigade biyeteɗo Harouna Samake hono colonel major Farba Sangaré on waɗama directeur général des génies militaires hono médecin colonel major Guédiouma Dembélé on waɗama directeur général du service de santé des armées mo leydi Mali colonel Famouké Camara on waɗama chef d'état major garde national général de brigade Moussa Toumani Koné on waɗama mawɗo gendarmerie nationale ha joni ko leydi Mali keddoɗen malinaɓe hewɓe malinaɓe wurɓe caggal leydi e tellirama tigui hollirama wonde taw ko wurɓe caggal leydi e nelde e mayirɗe hitande 2021 nde hollirama ɓe neldi e nder leydi Mali ko wiyete transfert kene ƴimen ha 586,1 woni temedde joyi e capanɗe jeetati e jeegom piccal goo milliard taw ko franc CFA ɓe neldi ɗum e nder leydi Mali e ɗum qime noon e ɗum qime ha temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e tati piccal capanɗe nayyi e joyi million taw ko halis euro hen 19% ko wonɓe e nder leyɗele taw ko leyɗele redduɓe fedde witede EMOA woni jeune EMOA en 41% ko tawateɓe e nder zone euro woni leyɗele ñamoje euro so tawi noon ko 36% noon ko heddiɓe kedde windere nde ko ɗum woni tigui ko ɓayyina par rapport kay ko ɗum tigui woni ko ɓayyina tawateɓe e nder zone taw ɗum woni tigui ko ɓayyina par hollirama noon ɗum ɓeydima kene qime ɗum ɓeydima ke hitande 2022 nde transfert 2021 ɓeydima kene qime ha 51,13% taw kadi ko nder ko ɓeydi tigui e nder leyɗele umwa noon ko ɗanniyankoɓe tawateɓe ɗanniyankoɓe Mali tawateɓe e nder leydi Côte d'Ivoire kañumen ɓuuri ko neldi ɓen noon ko neldi ko ene qime ha 56,9% rewi hen noon ko malinaɓe wurɓe e nder leydi Sénégal ɓe neldi kene qime ha 21,3%
refti hen noon heedi tataɓol noon ko ari tarabo ko Burkina ko malinaɓe wurɓe nder leydi Burkina Faso ɓe neldi ha kene ƴiime 13,1% so tawi noon ko wurɓe e nder zone euro ko wurɓe wonɓe leydi France e wonɓe to leydi Espagne ko ɓe ɗiɗo poti kañumen ɓuuri ko neldi par rapport kay e heddiɓe e nder dongre euro nde kala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni keddoɗen gollotoɓe taw ko communauté internationale des croix rouge ɗiɗo nangganoɓe biftanoɓe kay gila aseta nayi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɓe biftano ko hakkude e gawo e kidala ɓe goppitama aleda hanki sappo jeenayi lewru mboy 2023 jamma hanki o ɓe goppitama ko CIR woni tigui croix rouge woni communauté internationale de croix rouge ko kañuma ɓayini communiqué o hollirde wonde yimɓe ɓum ɗiɗo biftanoɓe kamɓe kala ɓe goppitama eɓe celli eɓe kiisi eɓe jamma eɓe jetta noon eɓe jarna dendagal darinoɓe kay walludeɓe ha ɓen mbawi woppitede e dow jaam e kessal ha joni koye on fannu keddoɗen jaydiyanke faraysanajo biyeteɗo Olivier Dubois noon eɗen kala haala makko e kala saaha ɓillinoɗo e juuɗe ɓillinoɗo e juuɗe ɓen seɓɓitiɓe ɓe hinde GIM woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans kene wona duuɓi ɗiɗi joni e nder leydi meɗi o woppitama kankone ha laaɓi kanko noon ko altine hande no gasa lewru mboyi o woppita Olivier Dubois noon Olivier Dubois noon o jarni gouvernement leydi France ko noon kadi e gouvernement leydi France e leydi gouvernement leydi France e gouvernement leydi Niger kala e darinoɓe kala ko noon kadi o manti o jayni o jarni jayde RFI darinoɓe kay gila nde o nangga faade oɗo saaha joni Olivier Dubois o biftano gila ñande 6 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goto gawom ko mardi janggo nogas go lewru mars o moto toon e oɗo saaha joni omo tawe to leydi Niger to ñaame lamorgo leydi Niger ko ñalaw talata janggo o moto toon o yabana leydi makko to France yindirede kay e jinnaɓe makko e cuddiɗe makko e ɓikkon makko kala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar senno mima to leydi Mali ko to leydi Nigéria paɗena jencude woni résultat ji surngoji taw ko suɓade gouverneur uji nogas jeenayi gouverneur e nder leydi Nigéria e ɗum wayno gasi ha laaɓi gila hanki ko ɓuuri hewde hen yaltino e ñalawma hande o kedde ko heddino ko hande altine hande o yaltata ha laaɓam ko landa laamu ka noon witega congrès des progressistes kañumen tigui ɓafti ko ɓuuri hewde e nder yoga région landa witeka PDP kañumne heeɓi ko moƴƴino feewi so tawi noon koto Lagos ko gonnoɗo gouverneur Lagos o ko kañum kadi ha joni heeɓi pol ko kañum heddi e poste mum wonde gouverneur omo wiye Baside Sanwo o so kayum koye landa laamu ka woni congrès des progressistes ko hen jeeyam so tawi noon koto Kano noon to région de Kano walla état mo Kano ko lundi yanke heeɓi toon polgum on noon omo wiye Ababakary Youssouf noon kañum e oɗo saaha joni suba waɗa gouverneur nder état mo Kano noon ko état ɗiɗaɓo to banggue kewgol yimɓe e nder leydi Nigéria koto Centrafrique paɗena chinois ji jeenayo wonnoɓe site miniére goto kañumen goni ɓe pittali men itta taw ko sagataɓe joguitiɓe jeene mabɓe ɓe itti jooɓi pittali mabɓe ɗiɗo woɗɓe kadi mbarmi hen ɗum waɗi ko e nder min goto tawteɗo sara wuuro witego siggo Bolola waɗɗani bombari so ene tawe noon temedde 4 kilométre to banggue rewo ɓajo funnague bangui lamorgo Centrafrique ko alata hanki subaka janggo ngu waɗi kadi mbiɗen yimɓe ɗiɗo waɗɓe taw ko chinois ji barmuɓe hen laamu leydi Chine holliri hen mette mum no fewi namdima kadi enquête e ɗo saaha joni gendarmerie et police wondude e Wagner woni tigui mercenaire uji russe tawateɓe toon kala mbawi notitade e nokku o losgoji jaaji nana mbaɗe hen beele kay ene ande hol waɗɗe ngal ɗon baɗala habruji men joolam jaɓeri koto dowlaci tentuɗi Amérique paɗen laamu dowlaci tentuɗi Amérique e gardogol Joe Biden ɓe kolliri tigui wonde koɓe yaltinoɓe ballal kesal gongal faade koninkoɓe taw ko ballal koniyankagal faade koninkoɓe ɓe leydi Ukraine beele kayne mbawa tigui hattade hano hannirtini leydi Russie ballal ngal noone e ngal qime ha temedde capanɗe joyyi taw ko milliard de dollars ko chef de la diplomatie mo dowlaji denduɗo Amérique hono Anthony Blinken kañuma ɓayini kabaru o koto ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Turque paɗen Recep
Tayyip Erdogan kañum woni hoorejo leydi Turki o waɗi tigi e saha o jooɗino to batu woni sommet taw ko sommet de donateur woni namdade ballal ngam yidde matade leydi Turki caggal nde leydi yerɓunoto noon yerɓande mawde no feewi o holliri bila noon ko o holliri tigi e nder vidéo ko leydi ndi e nder yerɓande leydi ndi ko boni e nder leydi Turki ko e oɗo saha joni ko boni hen ko ene qime ko boni e nder leydi Turki ko haalis kewɗo no fewi boni toon ɗum noon tawa kadi ndena yerɓande wanno ko guila ñande jeegoma lewru février ndu gonɗen ɗum o holliri ko boni toon ko ene qime ha temedere e nayya milliard taw ko haalis dollar o waɗi haalande koya vidéo goto mo waɗi toon to Bruxelles lamorgo leydi Belgique o holliri noon wonde ko wasi pittali men e nder leydi Turki ko tan ko 50 ujunere e 60 neɗɗo woni 50 096 mora ko ɗum woni ko wasi fittani mum e nder leydi Turki tan so tawi noon ko mayɓe to leydi Syrie toon ko ujunnaje jeegomo neɗɗo e on fannu noon hono commission union européenne ɓe koliri tigui kamɓene maɓe gaddu ballal maɓɓe ngal ballal noon ko o holliri noon so tawi kay koko boni toon ko mbiɗen ene qime ha temedere e nayya milliard taw ko haalis dollar so tawi noon ko wasɓe pittali men e nder leydi Turki tan eɓe qime ha 50 ujunere e 59 neɗɗo ko maayi e nder leydi Turki so tawi noon ko wasɓe pittali men to leydi Syrie eɓe qime ha ujunnaje jeegomo neɗɗo commission union européenne noon holliri tigui kañumen ma gaddu ballal mumen e on fannu ngal ballal noon ene qime tigui ha 1 milliard taw ko haalis euro faade e leydi Turki ɓe koliri kadi maɓe ndendina 108 millions taw ko haalis dollar faade e leydi Syrie koto leydi Iran paɗena Ibrahima Aissa kañum woni hoorejo leydi Iran ko kañum woni hoorejo leydi Iran o holliri tigui wonde o heeɓi ɓatake taw ko ɓatake invitation woni bismago ummorade e roi Salman gardiɗo leydi Arabie Saoudite bismademo noon nde waɗata jillu makko e nder leydi Arabie Saoudite o holliri hen weltare makko mawde no fewi ngun jillu noon ko jillu kaldigal cehilagal beele kay eɓe kalda ɓe pamodira ha jaam e kisal arta hakkude ɗeɗon leyɗeɗe ɗiɗi te tekkere surkata hakkude mabɓe oɗo ɗiɗo duuɓi kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal pulaar e sawte ko musidɗo moon silmona Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Isaga Keɓe ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.